Assalamu aleykum wa rahmatullahi ya jamatul muslimin. Haray min salmini on, min lanndike si tawi jam e kise no hoore moɗon, si ɗo wawde horude e jam. Minen ga meɗen wawde horude e jam, alhamdulillahi. Allah tawni en ndu lewru teddundu, Allah jaɓa en ko wonɗen horude kon, tawna en duuɓi, yaafo en, si ƴettita en, waɗana en, tawna en men yimɓe moƴƴanaaɓe. Haray hiɗen wondi hannde e musidɗo meɗen Paykun Jaagisa Dalaba, Abdallah Sow. Mo faala en rewtanaade seeɗa e suuratulji Alqur'aan o, ɓay hiɗen anndira Pullo Fuuta no anndira ganndal, Pullo Fuuta no anndira diina, Pullo Fuuta no anndira needi. Eɗen anndi noon, sa inni ganndal, a inni needi. Haray, sans plus tarder, inchallah, en accanay mo konngol ngol. Inchallah, jonniten mo, o wooda ko rewtani en, si Allah jaɓi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. أن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Yo Allah okkor en baraaji lewru suumayee en ɗum. Yaafo en si ƴettita en. Yo Allah yaafo birannaaɗo ɓe aljanna, yaafo kala faatiɗo moƴƴo. Allah okkor en baraaji lewru suumayee ndu, okkora kala juɗo moƴƴo. Allah ɓuttin ngerɗen Palestine. Yo Allah ɓuttin ka men, okkora en lanɗo moƴƴo ko ardo leydi men ndin. Yo Allah naɓir la Guinée heeso. Kala jeune guinéen jo wonɗo e hoore aventure on, wonɗo e ɗaɓɓude affaire kaydi ma ɗin piiji ɗo on, barki ndu lewru suumayee ɗo. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay ko kanko wawi okkorde, yo Allah okkor kala julɗo moƴƴo, wallito jeunesse guinéen on ko aventure, wallito kala julɗo moƴƴo. Haray di kuuɗen courage kadi jeune guinéen on, ɓe courage o quoi. Aduna aventure on wela fii, mais ñande ngo a taway weloyay quoi, inchallah. Ko Allah moƴƴi. Yo Allah lanɗo moƴƴo welana en, sabu alaa ko weliri wa ka men la Guinée quoi. Assalamu aleykum. Haray yo Allah jaɓa en ko wonɗen hoorde ko, haray min salmini on, min lanndike si tawi jam e kisiyee e hoore moɗon kala ko wonirɗon. En e saa'i ko musidɗo mon on, Ariam Hoore Fello, hewtuno.